heeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminawa lawol gongol yo jam kisi Allah en den ko woni meɗen on paami garɗen koye jewte men gande men fina tawa mo sofani gila hanki ha hande mo kuccudirɗen ɗo ko denɗi men toka baba Thierno Samba Sow mo cuuɗi men Jolof ngol woni lawol makko ɗimmol ko garɗen yiidemo e Piindi TV e jettima jaademamo e jetti Thierno Oumar Sow mo ganduɗa ko kañum cakkirɗen filmude ko ɓoyani ko guiɗo e nder yidɓe guidiɗo e Piindi TV mo woppani en jetti kala rewnoɓe ɗon tawi ko sabbinnoɓe gande men ɓaleɓe e mawɓe golliɓe golle jooɗe baɗɗe fayida won hen yaaɓe yo Allah yumoɓe yafoɓe hanaɓe aljanna Allah watta fawtorde mabɓe no waɗi kadi mawɓe heddiɓe ɓe ganduɗa ina jaggui goppani yo duuso ngo juut e sukaɓe kadi ɓe ganduɗa jibinaɓe saliɓe yo gandal ngal majju walla yo gandal ngal maayi Thierno Samba Sow ina jeeya e mabɓe noon Thierno Samba Sow waɗi men heñade ko nande kaji goɗɗo yaade leydi Mauritanie hade ma yaade mbatta yimɓe yewta wonde caggal yewta waɗa noon de en jetti Allah en jii ko yeeɓi ko no foti en jii waɗɓe commentaire no foti e wonɓe umiɓe ha caggal leydi arde ƴewdema ko adi foof nde mbaɗɗa e émission o gasi yimɓe ngara ƴewdema wonen kadi cabubini mbi jii ko cabubinno ko hade men nadde yewtande holno ɗum waye maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal de jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaɗo tedduɗo ɓurɗo o hande yettede min calmini on ceerno Abou Diop ande ka guiɗa tedduɗo ka teddanɗo leñol fulɓe men mo beltono kala ɗo min jiima image ma ina amen wela no feewi an ɓe ɓe gonduɗa fof men mo be bisimilla a jarama noon caméra ko Djiby Dieng dognata e ñalawma hande o ko dawuji si nabbaji Abou Coumba Woudou omon toon to nabbaji to noon ceerno ko adi foof hande mbo ɗiɗi kalen ko fate noobo saabu hewɓe noddoɓe less ko holluɓe wonko sababu nono e noobo he Allah jaabi ɗum hol sifaji goɗɗi ɗi joguiɗa ɓurɗi wawde jaggude ha neɗɗo ñiiɓa e nokku e galle mum taw koye joom galle mum walla neɗɗo e cuuɗiɗo muɗum eyyi haɗa andi ngoloto bolol Allah waɗi no mbadduɗen émission Allah waɗi hen ko jaara yimɓe hewɓe noddi en hen ɓe gaddi sohloji mabɓe Allah fewni hen gueɗe mabɓe wonaga men noon koga Allah kono enen hen jogui secret uji kewɗi ɗi gandanɗa gande men fulɓe fina tawa tawina en mbalatno ɗo en mbawa ɗum gasnu saabu mi winomo ngolo bolol no waɗi butillaji nooɓo guel butel nde mi hollinomo guel mbimami ɗum ko condi nooɓo woni ɗo pour yimɓe wonɓe ladde wonɓe caggal leydi ko ɗum woni guel ɗo butel kaye yimɓe ɓe gandanɗa hoorema heɓe koro jooɗade walla neɗɗo hakkille mum deeƴani ɗum woni guel ɗo butel eyyi ko heddi ko noon nooɓo goɗɗo o ɗum ko ñakkuɓere mbaɗaten ɗum ñakkuɓere si eeli jaggi yena jagguiri nde tekkere si eeli jaggi woppata kala ɗo eeli tamandira nooɓo balɗe tati neɗɗo o yirat yitere mum heddoto noon ko neɗɗo ena laaɓa walla wasa laaɓa hewɓe ɓe mbiyata ɓe dañani nooɓo laɓtuɗo tawa neɗɗo wonimo laaɓani kono wonande neɗɗo laaɓɗa neɗɗo ganduɗo ko woni aduna andi fodde mum wona caysotoɗo yimɓe kala ko waɗima dañ ɗum labde nde ko labde ɓandu labde ɓandu woni labde ɓandu ko woni wasde kadi wonande neɗɗo o jooyata yimɓe o kadi torkinta neɗɗo ina ande no neɗɗo foti ɗum fof en taka neɗɗo dañde ko sohli ganduɗo hakke neɗɗo eyyi ɗum woni ñakkuɓere nde eddaji ɗi jiiɗa eddaji ɗe nde ɗo ko heccere nde ɗo ko yorne nde ko pour fitina pour wanani nooɓo ɓurɗo o yawko jaggato ko yorne nde tawi noon ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema ha kaake ko nooɓo kecce o eyyi no yahara seeɗa taw ɓurtani kono tawi ko neɗɗo kaakiɗo battoɗo walda ñalla ladde ko o hay sa ɗum waɗani rawandu men dawaɗi men idana beelatnoɗa wuuro rawandu woffa hande haɗa weela wuuro rawandu layata ko ɗum adduno ɗum waɗanteno rawandu sume woda ko waɗa hen totte rawandu hay sa ɗum waɗani gaari makkal haldi siyane ga yo ha jakko ure waɗe ko waddate hen urete ɗum ɗo ɗum woni noobo eyyi ɗum woni nooɓaji ɗum ɗo ko piiɓi pour wanani si neɗɗo woni ladde ɗi piiɓi
ɗiɗi jiiɗa ɗi ɗi ko haɓɓande neɗɗo hara neɗɗo ene wona ladde wima haɓɓanam enɗi ɗum ko pour haɓɓude ɗum ko barkeji ɗum ko barkeji ɗum ko barkeji barkeji noon fulɓe men ko fina tawa mbiɗe barkeji hay sindere maɓɓe si yani ɗo hindu weɗata on tan tawata ɗum barkeji eyyi ɗum ko pour piiɓi pour haɓɓande neɗɗo neɗɗo mo cohluɗa haɓɓu walla neɗɗo mo cohluɗa tan mo gandanɗa hoorema dal haare mum ene mawni ko barkeji haɓɓate waɗe ko ñalaɗe noon waɗi ko ñalaɗe muɗum e Thierno Samba waɗa saaha wiye piɓowo bawɗo ene jagga wona e fibde so tawi mo fiɓata o ene mawni hoore on ko jaggol walla piɓol ngol taƴi piɓol ngol taƴi ɗum no woodi haɗa fiɓa neɗɗo tawa ñalade mum ko mawnude walla ñalade dañande ko ñalade mawde piɓol ngol taƴa ɗum kala kalanɗo ɗum haalanma ko gonga wadde firti ko so tawi haadema wiide aɗa fiɓa neɗɗo o yatawa ɓeeti ha ganda yatawa matta makko ɓurta eyyi minen noon si min piɓa neɗɗo min ɓetat ɗum siko min ɓetti tan min gandata ono fiɓo walla fiɓataka so ene yatana ha ganda o kam fiɓata eyyi o kam fiɓataka walla tawa ɗon jiɗono banggueji goɗɗi kono yanani ɗiɗo barkeji tawi ko fibde tubako walla fibde neɗɗo tan teɗɗo hoore ko ɗum fiɓata ɗum hewɓe noon no mbiya ɗum ɗon no fiɓa ɗum ɗon fiɓa kono fina tawa o ko ɗum barkeji no jogui noon nde ittete no ittirte foof no ittirte foof no welnorte kono sa welnaki tan sa renaki nafata to kala baba ɗum ɗon ko woni ɗum ɗo ko capateki capatoyol capatoyol jetta ko laya waɗa bolol wonande neɗɗo mo min jiiɗi dañan neɗɗo tan mo min jiiɗi joɗɗinɗo ndega walla neɗɗo tan mo min jiiɗi yo kala ko wonɗo mun iw ko ngol capatoyol min mbaɗanta ɗum hay tawi wonani ɗo gonɗa ladde waɗe ko waɗate hen totteɗa sa eeli mbaɗɗa ɗum ɓannuma lootiɗa a dañat jaam a wawat deeƴ ande captol ne heewi kono fata no waɗe haako hen sa jaabi no waɗe haaka no ñawda hay ɓuuɓari no ñawda ɗum ñawda ɓuuɓari ñawda gorago ɗaɗol mun ene waɗi no mbaɗata ɗum ndiyam wodda ko waɗate hen waɗat kattanɗe kala ɓuuɓri gondodema soofat ɗum ɗum minen men non mboɗo andi mboɗo jogui musidɗo noon caggal leydi kamɓe ɓe paɗat tan ko haalnede ko ɓeydata gorago ɓe jiiɗa inde mabɓe kaali kono ɓe gandi koye ene ɓeyda gorago koye waɗde fedde mawde goto hen foof somi haali andi hol kañum ndeysan inchallah so Allah jaaɓi Thierno Samba jarama laal ngal no waɗi ndiyam no waɗi lekki woni nder muɗum laal ngal ko lekki woni nder ko alladu ɗum ko alladu ndu alladu wodaɗo wallina ha guette laaɓi wodde ko woni nder ndo ko pour wana ni sik min cuhli andu inde neɗɗo nde ena tehero ɗum nene men ɗum ɗo ƴeewa nduɗo alladu kadi neɗɗo mo weeɓani yiide ƴeewgal men ɗum ɗo ƴeewa men hen gaflo min pena min ganda ko woni muɗum eyyi saabu kala ka anda ronani a wawata ɗum andude eyyi ko ɗum waɗi alladu jawdi kal haldi jawdi kal haldi colndi gotol jawdi kala haldi colndi gotol eyyi colndi doorande sol eyyi aɗa andi jawdi so ene doora sol sonngoto tan no riwat baali tan eyyi ko ɗum take de ene waɗe bisimilla Thierno Samba ɗum ɗo famnima ɗum ɗo ko alladu ndu kañum mbiɗa so neɗɗo tehi on walla on paayi eyyi min paayi alladu jawdi kala haldi colndi ñeere wootere ko kañum watte ɗum eyyi joni kiiɗo lekki gonki ɗo ko leggal woni ko woni nder mum paalina putta hen ɗum ɗone ko yahata eyyi ɗum ɗo ko leɗɗe ɗe ɗe kollunomami tan ne mbimami adana émission men goɗɗo mi hollinomo leɗɗe jawtuɗe mbimami ɗum ko leɗɗe daneje kala lootiɗo ɗe ɓanduma ene laaɓi walla haɗa jogui sohla sa dañani ƴewta hoorema kala mo min looti ɗum kala ko mbawɗa wonde ma Allah waɗanma suturu en tout cas baba haalama no arta sa fof mbiya so neɗɗo on laaɓi so neɗɗo on laaɓi neɗɗo on laaɓi saaha jiiya mbaɗowo leɗɗe mbaɗowo gallaɗe piiɓi kañum wima so joomum laaɓi so laaɓani ala caɗele ɓe mbima ko ma taw ko aaye kañum tan yiɗi laaɓal kono an e haalama no arta hay leɗɗe e piiɓi aɗa wiya neɗɗo laaɓi hen eyyi hay leɗɗe piiɓi ne jiiɗi laaɓal hewrata ɗum ko lekki sa ɗo tawi no laaɓi a weltoto
lekki ki lekki ki darata ki geloki ma en kala hala makko a yina forde en a yino ko en forde taki hik forde en ka yodde hik hay goto feƴƴani ɗum si feƴƴanoma en mbawa ɗo jooɗade saabu koko heewi ko safrata geloɗe hiɗum itta bonnere hiɗum waɗane wuro kadi wuro hoɗanga geloki ɗeɗo geloɗe ina mbaɗane wuro pour yo hoɗ kala jiiɗa geloki capatoyol nani nder mum ɗo yi hoddat eyyi ɗum ko capatoyol a yi capatoyol ngoɗo ngoli wona yi joni noon geloki yinno ko en timri ene etta bonandeje wuro idana guure men fulɓe si eggi garti mbaɗata ko haɓɓere geloɗe goto wuro ngo kala ko wonno ɗono tooke ittode tooke en ittode eyyi ittoto eyyi geloɗe ene guetta kadi ɗojjo bonko ene pasne etta ɗojjo ene waɗe ko heewi geloɗe ene ñawda ko heewi yeɓoɓe ayaw Piindi TV on paami gonduɗen koye toka baba Thierno Samba Sow woni lawol makko ɗimmol e Piindi TV toka baba en gomima ga en garti ngalɗo woni yuman galle e babal ngalɗo woni noon yuman galle o foof noon saabu yi ngalɗo mi wiyama ɗum ɗo ɗum ko labbungal puccu ɓoyɗo labale idana en peeri ɗum haalde ɗe takataɗe waɗe kala puccuma kala ɗo cohluɗa yo rondo ɗon woda ko waɗate hen waɗane neɗɗo o kala neɗɗo o sohli yo rondin neɗɗo rondoto ɗon ɗum nene ko nooɓo hina etta bonnere kono nooɓo seeɓi hen kala cohluɗa yo neɗɗo o rondo Thierno Samba jaafoɗa aɗa andi fulɓe ne keewi sifaji uwoɓe en bisnaɓe en sannaɓe en haɓugol fof ne jogui ko jogui no waɗi leƴƴi fulɓe keewi liggoyade ɗum ɗo koko fate ɗanngal walla hustude neɗɗo e hunde teppinde ɗum to banggue labagal eyyi ngal ene heewi ko min liggorto ɗum saabu yi goho ɗiɗi tati nayyi cengɗe nayyi aduna ko cengɗe nayyi eyyi joni ene waɗi ko mbaɗata ni neɗɗo walla kaala inde neɗɗo jagga hen yitere ma mumna wotere nde perta wotere nde woda ko mbaɗata hen a jaggat neɗɗo o wadde waɗoɓe lambaji mi yan lambaji jolfuɓe eɓe wadde ko wayno paɗel ni walla jambandi ɗum wona e longade neɗɗo eyyi ɗum ko pour hendu yo kala ko wonɗo tooke hakkude mon ɗum ewo heedoy to ɗum ko sa teskimo de ene ɗum yeeni tan tawat kogo hendu heedi ɗum kogo hendu iwtirta hendu ndu rondogo on mo soynoto ɗum woni labangal ngal ɗum woni labangal ngal ɗum ɗo ko ɗum woni ko ɗum ɗo ko bokol ɗum ɗo ko hende ngaari wana dicc andi dicc fof en pottitta hen eyyi wodat eyyi ɗum itta ɗo waɗante ko yimɓe no looto si neɗɗo eli looti ɗum kala ko wonno ma bone iwat kala ko wonno ma bone iwat kala ko ɗum ɗon eyyi joni noon ɗum ɗo ko lekki ɗum ko ɗaɗol geloki ki ko jooɗi geloki ɗaɗol mum kala ɗo woni koko ɓuuɓi neɗɗo ne yena yiiɗi kala ɗo woni ɓuuɓol wonaɗa mum jaam tan wonaɗa mum leɗɗe mum conni mum mi en hen jogui min jogui ɗaɗol ngol ettata ko bone ɓuuɓeɗa sa ɓuuɓtima hen ɓuuɓeɗa neɗɗo ene yiiɗi ɗowdi nena lekki yiiri ɗowdi ko noon neɗɗo ne yiiri ɗowdi ɗum ɗo noon ɗum ɗo yalti ko ɓulɓi mboɗeki mboɗewi noon ko mboɗeki pour yimɓe tooɓo koɓe yimɓe raneɓe woda ko waɗate mum condim noon mi en jogui kam nene waɗante ko wana yimɓe wonɓe wana ga ɗahle kala ɗo neɗɗo hen waɗana ɗum kala ko sohli Allah en ɗum wawi waɗana yimɓe woɗeɓe daña ko sohli ko a yi ɗum ɗo ko ƴi men cosaan tan farak wirek ɗeɗo mbaddate ko lotgal he jawdi eyyi pour jawdi orori ɗum ɗo ko nayyi en geeloɗi koppi goni ɗo ɗi noon ɗum ɗo koko ɓuɓtate so eeli ɓuɓtiɗa ɗum Allah inama wawi waɗan sutoro muccaɗo keewi askidaji en bonandeji en a yi ɗum ko wordere ngeelobo lekki fof durata si min ɗum mbaɗara leɗɗe amen ne leɗɗe ɗe min mbaɗanta yimɓe pour neɗɗo kala ɗo cohluɗa neɗɗo tan memaɗa mema to neɗɗo yiiɗa mem sengo woto
fof nan ɗo henndina fof nani ngela bo henndini fof fof renndini fof ene hoora kadi balɗe hedde lewru ngeeloobo coowiri mum ene heewi ko ettete heen mais en mbaɗa coneele a jaama Thierno Samba ɗo famnima to baŋnge dille dawugol politique mawɓe fulɓe on ko mbaɗatno heen so coowuji keewi kulhuli mbaɗi hono no waya jooni ni yo woote hoto woote yo ɓe ngoppu yo ɓe jaggu ɓe cokama ɓe kaɗama mawɓe fulɓe ne gollatno heen nden kono mi hewani yiide joni beele yimɓe ne gollo ɗum eyyi joni yimɓe ɓe aɗa andi ko hattiɓe heen gollo ko heewi yimɓe ɓe jahrata ko min wawi jamana omo tolniɗen komo jamana sukaɓe wona jamana yimɓe mawɓe ɓolɓe han kala ko mawɗo jeyino wuro sukaɓe ɓe tami ɗum ni loppiti ɗum kono idana mawɗo heynotono wuro kono hande sukaɓe ettoto heyno wuro eyyi kono guila nden en jiiɗa hen koko fewani nde ko yi lesdi ndi ɗo ndiɗo dari hande politique en goɗɗoyta hen haala kono ma dosɗe mawɗe paayi hen maka niɓɓi yaltu hen yo Allah muslo en hen amin muslo jol Allah kala amin kono o keyneɗo hoodere mum machallah ɗo dari ɗo hay siko yaltini siwa darade yaltude kanko Macky Sall ko siwa yalto siwa yalto Allah siwa ɗum wadde o wino woppide eyyi wino woppi kono noon ɗo dari ɗo hana hoodere mum ndiyam hoodere mum nani fa laamu hen neɓre mawde noon ina yees sikoɓe tiɗnaki ma ɗum eta hono wiyete ma heew bonnoɓe ɓe keɓata yo yimɓe mbaɗ sadakuji dutto jomum en ganda ko Allah rokkirta feɓɗo jooɗo ko Allah waɗata kono cooweli ɗi no keewi kono neɓre ena hen no mbiɗani joni hoodere mum ɗo ɗo no moƴƴi kono ma en jiya sernaɓe yoɓe so jaggeli ndima bone juuɗe makko ma wani yimɓeɓe jiyan ɗum walla hono ɗum sifoyi ala oɗo ɗo dari ɗo lesdi bonta junggo makko de kam de welate acca o ɗo dari ɗo si welama wona hen ha tamp woppana hoorem kono haydara ko bonata junggo makko ɗo hoodere mum dari a jaama musidɗo ne wiyama guilnane kojumaji ɗi gasi kono yaafo tan mbaɗe ɓeyda mawɗo hakkude buuñan way fodde foof kaalen ko faate seyɗaneji bonnoji saaha woni hen mbima no wadde seyɗaneji bonnata ɗi ko ne heeɗi kono wadde wiɗoma no waɗi bonnoji taw ko bonnande mawde ko mbawɗa sifanade mine ɗum eyyi seytane mi wiima ene waɗi leɗɗe ɗe min jogui seytane min hen guittan neɗɗo ko heewi neɗɗo ene horo deeƴ nokkumbo hoɗi tawa ko seytane neɗɗo ene horo kadi dañ ko sohli tawa ko seyɗane waɗata ɗum seyɗane noon ene wona rappa ene jagga neɗɗo kadi a hoɗande ɗo koɗɗa ɗo tawa rappa ma yiɗa ɗon tawa wona ɗon foti won hoɗande ma ene heewi façon ŋaji jaafoɗa Thierno Samba haali koɗe fayida nden so fulɓe no jahatno no koɗoya ina peeloya koma ƴeewa so pullo sodanno puccu no sodanno galle walla nokku no sodanno daaba walla ni loccude no hewno ƴeewde wadde ko saabi yimɓe goppi ɗum joni eyyi joni mi wiima yimɓeɓe ko sukaɓe tan keddiɗo no mbaɗa idan mawɓe kam no poti fawat no mbaɗatno saabu hoɗorde moƴƴere ne walla nokku kadi idana fulɓe jaggatna hayɗo keeɓi hoɗo ƴetta gertagal nawa ɗon si jibini ɗon coppi ɗi keewi mawni hoɗat siɗi keewi maayi immatto ɗon min wima noon a jarama jibi jafoɗa de buuña seeɗa tan hay soko seeɗa to banggue ɗanle no heewi woytotoɓe yaadu ɗum weeɓani yettade ɗe weeɓani dañde ko yooɓi weeɓani dañde golle weeɓani ɓuri sadde ko dañde kayitaji beele Thierno Samba ko dilda hen eyyi haɗa andi mi wiima ɗeɗo leɗɗe ko pour kayitaji ɗeɗo woni ɗeɗo leɗɗe kollumami ɗo pour kayitaji ɗeɗo eyyi kala ɗo mbawɗa won pour tan tawe ko kayit
kala ɗo neldaɗamo yahi ɓannu ma ina laaɓi ɓernde ma hende laaɓi sa lootema balɗe hodde won yontere walla balɗe 3 amma yi ko laaɓma e ɗum nooɓo fof noon min pondi hen koko laaɓe amen ɗum wona ko haala joni koko rona amma dañ kayitaji ma no yaawi amma dañ kadi ko cohluɗa hakkude ma ɗo gonɗa ɗo inchallah wondi hen a jarama cakkitotoɗen mi winanani min jinno hebdema guila yahani leydi Mauritanie aɗa namde toon no fewi no fewi no fewi ɗum noon holde jogoɗayade Mauritanie e hokkugol mbaynortoɗa yeeɓiyankoɓe Piindi TV eyyi meeɗa waynoro tan Piindi TV yo Allah yahrinanɓe yeeso yo Allah mawnin télé o anne yo Allah ɓoyno darde nde e leñol fulɓe hayso wonani ndega ka neɗɗo tedduɗo saabu kala pullo jeɓɗoma andat o ko pullo andat kadi o ko jokkatɗo leñol kono ustata leñol e kadi Mauritanie hen en toon nodde ko fulɓe wana men goni toon yaajede saabu ɓe cohlata en ni no ɓen cohliri noon guila rowani heɓe kaala tan minnen il faut hodde lewru ndu maayi ndu gonɗen février il faut mi yaha toon inchallah wondi hen inchallah jaaɓi enen fof ko en fulɓe yo Allah waɗan men jaam waɗana jaam lesdi ndi waɗana kadi o keyneɗo jaam saabu ko fewni ko ɗo ene heewi ko fewni kode hoodere mum si ɗo gas yoɓe goppu yettina seeɗa président yettinta foof kono yoɓe goppu waɗa ko heewi saabu woda ko holli en jiiruɗen guete men président wona kay waɗande en ko kay wadde ko nafata en kono tottudema kaalis ɗum kala mo jagguiri ɗum neɗɗo wona jaggowo a woppat waɗa ko nafata ko nokkuji ɗi saabu nokkuji ɗi pop woda ko waɗi hen pelle kam ko président Macky Sall nden noon wona ko woni ko haalpural kalɗen koko jiiɗen ko ɗum Abdoulaye Wade ɓurno ɗo heew ko waɗi kaalis kono de yahi lesdi ɗi si dañ caɗele hodde makke départ kono makke guela départ waɗani en koɗo dewɗen waɗani en koɗo koko nafata en findini en surtout fulɓe findiniɓe no fewi machallah a jarama mawɗo Thierno Samba Somo diwan Jolof haala ma moƴƴi waɗi fayida Allah jarama min jetti min jarimama jettoji ɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi Piindi TV Djiby Dieng mo Kanel Kanareje jogui ha joni caméra o dognaten ko Dawuji Sy mo Nabbaji Abou Coumba Woudro dañani arde hande ko ɗo katen ha lawol gongol e waktuji goɗɗi sallah lamɗo jaaɓi